so a yonti wadde dewgal hankali yimbe fo mbadan ma ko galgal bombi paddoma e beddaaji diwbe kawjinma kaljinma hay rewbe resabe ne tuyema won hen ni ma bi ina diwanma yumma deyma sehilma deyma hay janano deyma monikala ene yilo kongol gol hebema so are cierno uyma bela didikari savi ei o habba hatida savi ala o habba kare hatida dum non yid hadema yidede so a yidi tampana horema sa yida ma tampineda so a yidi a yida ma tampideda cergal kuf no pam nanani ko addi ndogen saka ndoftoden gorko e debbo dari mbi gonden kon Allah hoddirani gal wonani debbo e gorko pelliti mbi ngurden Allah hoddiri gal woni baaji kabirama cierno duwima goro tottama yimbe duwima kon andi lacciri baakindi ko demgal sendi dam nagge e dam bewa ko gandal debbo addi cakkudi mum jojjini gorko addi pawdi mudum battini yo en dole jam kala birtiru mbiyen yo arnyam kono wondon reeduna heewa tigirigi taw bernde dakmitaaki tigirigi dawgal non wana gejjelal weli welani ko dum danja dum addi ngandum ma soko feewnitaaki so ngurndam ina weli maayidine metti so kawral ina weli mbaynego ina musi so dawgal ina dagi ciergal ina dagi hay so tawi Allah burdum anji.